محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد دفتر بيريكو هجرة السعداء ورحلة الشهداء ceerno mawɗo indiri noon deftere nde hijratu fergo as-su'ada'i malaɓe tawno ko perɗo kanko ceerno Allah ittimo Fuuta addimo Madina Seydil Hadji Ali o wi rihlatu ko kirndol as-shuhada'i cahudini sabi perɗo na teske wonde ko cahudini gummoɗa to jeeynoɗa goppa teddungal ma fof ko teddunoɗa goppa jeey ma jeey jinnaɓe ma ferana Allah sabi fergo ko huccude e Allah anani tan fergo haqiqa ko faade e Allah ko woppude aduna ko dogde aduna dogde goopi dogde pankare dogde belaɗe sikki ala noon on ko cahodin ɗum woni inde deftere nde hijratu su'ada'i fergo malaɓe wa rihlatu ko kirndol as-shuhada'i cahodin ɗum woni inde deftere nde joni noon nde wonno muqaddima o no juuti seeɗa o amri ko yettude Allah kanko cheikhuna alhaji Mouhammad ibn Saïd konngol makko ko kuɗol makko ko haala makko ɗum waɗi ko heewi ma jomum en caggito ɗo sabi saha adnani ɓe hewɓe ne kaala e tarihaji ceerno kono so saha heeɗima ko haali ko windiri jungo makko kono hankkadi yuural Allah sahaɓe heɗono haale e radio ji walla no haale e audio ji ceerno wini walla ceerno waddama ni kono kam ko haali ko windi ɗum kam no laaɓi no wi ceerno o fuɗɗori yettude Allah kanko ceerno o juuli e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o yetti Allah o juuli e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam caggal ɗum o wi wa ba'du kanko ceerno o wi caggal mi yetti Allah mi juuli e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fa inni lamma manna Allahu alayya wonande kala keɗoyiɗo so ruttima e deftere he gonɗen ko e page hello sappo kala jiyowo bindi so yiiɗi soodo e deftere nde hello sappo kalten ɗo koko ɗon woni kala kadi ko kalɗen hen ko windaki e deftere he mami wi ɗum ɗo ko min tan haali ɗum ala e deftere he kalten ɗo koko haala ceero mawɗo ceero mawɗo ko bindol jungo mum windiri bindi jungo muɗum o totti ceero Ahmad Tidiane Fass yo naw deftere nde mara ko muuloya gila e gurdam makko nde muula caggal ɗum ceerno men oɗo yamiri yode fewnite e multimol goɗɗo woni oɗo muul ko e yamirode ceerno men cheikhuna alhaji Ahmad Tidiane Ba o yamiri ceerno Jalalu multi deftere nde oɗo mul ko e mulgo ceerno Jalalu ceerno wi wa ba'de caggal nden mi yetti Allah mi juuli e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fa inni min Mouhammad Saïd lamma manna Allahu alayya nden Allah moƴƴani kam min Mouhammad Saïd بالدخول في الطريقة التجانية الأحمدية المحمدية الحنيفية الإبراهيمية والانخراط في زمرة سيد العارفين وقطب الأقداب وغوث الأغواص جوهر الجواهر المتصرف في العالم العلوي والسفلي والحاكم على الدنيويين والبرزخيين ممد كل العارفين من قبله ومن بعده والعالي كعبه على كل من ليس بنبي ولا صحابي سيدي وشيخي ومولاي أبي العباس أحمد بن محمد التجاني سقانا الله من بحره بأعظم الأواني
ceerno wi ko min Mouhammad Saïd nde Allah moƴƴanimi sabi nadde laawol tijjaniye ha wona yiɗi dañade ko dañi ɓama ceerno wi ko moƴƴere Allah min noon Allah moƴƴani kam mi naati e laawol tijjaniye nde Allah moƴƴanimi naatde e laawol tijjaniye ngol ganduɗa ko laawol ahmadiyankewol mouhammadiyankewol laawol gaskitinagol e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sabi ko nelaɗo hokkigol Cheikh Tidiane laawol gaskitinagol e hanifiya woni diine pocciɗo ibrahimiya diine ibrahima mo Allah wi nelaɗo won e diine ibrahima pocciɗo laawol ngol tongol askitina Allah newnani kam yuɓɓade min Mouhammad Saïd e dental juɓɓimi e dental kohowo anduɓe arifina billahi en yettiɓe Allah kohowo mabɓe o woni Cheikh Tidiane Allah newnani kam yuɓɓade e ngol garawol mo ganduɗa ko kañum woni qutbil aqdabi qutbuji ɗi kanko woni qutbu mabɓe ardiɓe ɓe kanko woni gardiɗo kanko woni hawsil ahwasi faabotoɓe ɓoccitoɓe binde ɗe e caɗele e goopi e pankare faabotoɓe ɓe ko e nder maɓɓe o jeeya kanko woni faabotoɓe ɓe faabotoɓe ɓe kanko woni faabotoɗo ɓe woni Cheikh Tidiane hawsil ahwas mo ganduɗa ko kañum woni lasliji kala lasli kanko woni lasli muɗum mo ganduɗa omo firlito ko woni dow e ko woni less Allah no rokkimo ɗum sabi omo huncana kanko Cheikh Tidiane omo andi ko woni dow omo andi ko woni less omo ñaawa wonɓe e aduna omo ñaawa wonɓe e barzakh Allah no hokkimo on tasarruf ngol pirlitagol Allah no huncanimo ha o yetti ɗon mumiddi kullil arifin anduɓe fof wiiteɓe ko arifina billahi en yettiɓe Allah kanko ɓeydataɓe so tawi kono téléphone ni wona ko kuura ƴeftata ko ɗumɗo koye kuura hay bariste kanko baristaɓe kanko Cheikh Tidiane o wi mi ittitinani man qablahu wa man ba'dahu ɗum ne ko arifina billahi en adiɓe mo e wattidiɓe fof kanko ɓeydataɓe kanko Cheikh Tidiane mo ganduɗa wal aadi kaabuhu felo makko no fawi ala kulli man laysa bi nabiyin wala sahabiyin felo makko no fawi e kala mo wona annabi kala mo wona sahabiyanke sono wiye wonde won ɓurɓe mo mataw ko annabaɓe e sahabaɓe kala ko wona annabi mo wona sahaba felo makko no fawi e dow mum holi on o woni seyyidi wa cheikhi ko howo am ceerno am khalifa am abil abbasi ahmad abdi mouhammadin at-tijani nde Allah moƴƴani mi nadde ngol ɗo laawol yuɓɓade e ni ɗo juɓɓudi ceerno wi yo Allah yarnu ene maayo Cheikh Tidiane taw o yarniri en ko bi a'zamil awani ko ɓurgel mawnude e gendukaji gendugel ɓurgel mawnude taw ko e ngel gendugel o yarniri ene maayo Cheikh Tidiane ɗo joni noon gonɗen koye hello 11 Allah newnani kam min Mouhammad Saïd nadde e laawol tijjaniya yuɓɓade e ndiɗo juɓɓudi kono ko ala yadi seyyidi alzahidi al adibi al aribi al alimi al amili Mouhammad Baba ibni Siddiq alshahir bi Cheikh Hamme Baba Talla nazili Cilon bi Fouta Toro Sénégal الذي قد علم جميل خصاله الخاص والعام ومكثت معه 8 سنين يعلمني مما علمه الله من الرشد wi Allah moƴƴani kam mi naati e laawol tijjaniya kono ko e junngo kohowo duuɗiiɗo ganndo kaƴƴilɗo ganndo gollirɗo ganndal mum biyeteeɗo Mouhammad Baba ibni Siddiq min Mouhammad Saïd ko o hokkimi laawol tijjaniya lollirɗo ceerno Hamme Baba Talla jeeyaɗo to e Cilon Cilon woni koye Fouta Toro Fouta jeeya ko e Sénégal o wi ceerno Hamme Baba mo ganduɗa ala majjuɗo mo kada alima jamila hisalihil khas wal am
heeriɓe e ko huɓtidini foona andi jikkuji makko moƴƴi ɗi jikkuji ceerno hamme baba garɗuɗi joɗɗi ɗi o wi hay goto humpaka hay goto majjani min noon ko on hokkimi lawol tijjani ceerno wi gondumi e makko duuɓi 6 wa makastu maahu 8 sinin duuɓi 6 gondumi e ceerno hamme baba Tall omo andinami e ko Allah andinimo e peewal omo janginami ko Allah andinimo e peewal wa ba'da dhalika da'atni al-hajatu ila as-safari li Kamako bi wilayati Kolda bi Sénégal فلقيت سيد عصره وإماد أرضه سيدي عز الدين أبا أحمد المختار الحاج علي بن أبي بكر نزيل مدينة mi wondi e ceerno hamme duuɓi 6 omo janginami omo andinami ko Allah andinimo e peewal o wi caggal ɗum haaju heɓti kam min Mouhammad Saïd haaju heɓti kam haaju ɗanngal faade Kamako Kamako noon ko diiwan e Kolda en ngari e hello 12 Kamako ga ɓe mbiyata kono mbiyata damga walla no mbiyata boosoya walla no mbiyata ngenar o wi Kamako woni ko ɓe wilayati Kolda ko e région Kolda kadi ko e Sénégal haaju ɗanngal heɓti kam paami toon o wi falaqitu sayyida asrihi wa imada ardihi kawrumi toon noon kohowo e zamanu mum mo ganduɗa ko doosgal e leydi mum kohowo am e Izzaddini ceerno innirimo Izzuddini kanko inde makko ko Mouhammadou Ali ceerno wimo Izzuddini ɗum may ngari ɗum e deftere he ceerno wi diine teddiri Seydil Hadji Ali o gila ɗo teddirno diine o omo teddi e nder diine he ha wonti ko diine teddirimo ɗum woni Izzuddini o wi diine o teddiri Seydil Hadji Ali Allah waɗi kawrume o kohowo zamanu mum doosgal e leydi mum kohowo am mo ganduɗa diine na teddirimo Aba Ahmadil Mukhtar bamum Ahmad Mukhtar Alhaji Ali no jogino ɓiɗɗo mbiteɗo Ahmad Mukhtar o woni Alhaji Ali ibn Abi Bakrin ɗi Abou Bakri Nazila Madina mo ganduɗa ko cincuɗo Madina Allah waɗi kawrume o وجردت جديد عزمي وصحيح عقدي وآتيته بكليتي وتلقنت من عنده الأوراد وصحبته نحو 10 أشهر ملازما له رغبة في التأدب بآدابه الكريمة وتعلما بسيرة سيره السني ceerno wi nde jiimomi o wi telɗinmi pellital kesal kesɗetinmi pellital komi pellinnoɗo de kesɗetinmi pellital cellitinmi fimde sellude joginomi kono ha joni kadi cellitinmi fimde mi hesɗitini dadugal wa ataytuhu bi kulliyati nden noon tottumomi kala am mbimomi fof am mi hokkima wa ataytu bi kulliyati ko haala ceerno kalten ɗo joni eɗen jalta e kaɗo haala seeɗa woni leetere ceerno mawɗo o mi sikki ala mo yiyanimo ala mo heɗakimo nde ceerno feeri saabi ɗo joni ko ceerno haalata ɗo ko suba ferde de en garoyani hen taw fergo makko en garani hen taw ɗo ko rumde tan o ari rumde tan ko koto fuuɗa o miijaki fergo ni taw ko nde Alhaji Ali andinimo ko perowo o hooti o waynima ceerno hamme jaɓanimo o arti ha Kolda o windi leetere Alhaji Ali wonde o ari ha Kolda ngol lawol ari ko fergo e leetere he enen fof en jiino toon windi kadi ko bindol jungo ceerno o wi Alhaji Ali falaka ko an wodani teewu am ƴeeƴam am ruuhu am gurdam am mayde am caggal Allah e nelaɗo Cheikh Tidiane koko an tottumi fa anta daari wa mahjari ko an woni galle am ko an woni ferirde am wa ana ala ma amarta gayata dahri
kala ko ñamirɗa kam ko hen keddotomi e gayata dahri katude aduna woni biiɗomi wonde woni biiɗo ɗum no yeddi leetero wonde ceerno haalani ɗum woni biiɗomi ɗon ko ɗonno ko ala seede moƴƴaari Baba Bachir kam jogii leetero ha Baba Bachir hoore mum ina haala nan ɗo e téléphone am he e ɗemgal makko kanko Baba Bachir omo haala leetero e hoore mum no leetero windori no kaaldumi ɗo ni noon o haaliri ɗum joni noon jomum so heddi toon haala ceerno ka ɗo nani wa ataytu bi kulliyati to ceerno ko wat détail ceerno waɗi détail mi tottima ruuhu am mi hokkimo ƴiiƴam am mi hokkimo teewu am mi hokkimo gurdam am mi hokkimo maayidam toon ko détail ɗo noon wi ko wa ataytuhu bi kulliyati kala am tottumo ɗum holko heddi fof tottumo iso heddi to mbadde yeytuɗo binnol ceerno ceerno Jam Fass muuloyno caggal ɗum ceerno Jalal multiɗo o wi wa ataytuhu bi kulliyati kala am tottumo te on saaha mi jangtaki fergo taw de fergo haalaka jottaki toon taw ceerno wi wa talaqantu min indihi l awrada ƴeftumi e makko wirduji woodi ko sakkitimi ko juulɗo ko tijjani henke wallitorto wa sahibtuhu gondinimomi nahwa ashrati ashhurin lebbi sappo an gandi wona fergo haalaka tawde min gondi lebbi sappo ɗo Madina ɗo mulasiman lahu e ɗo joni ɗum ko mbiyatmi jomum hankkadi dañiɗo pawi wona woni yoɓe lebbi jeegom ɓe mbiya lebbi jeeɗiɗi fof annana e tarikaji he ceerno wi ko lebbi sappo gonmi Madina mulasiman lahu mboɗo ñibde alhaji ali ragbatan saabi reerɗude fitta adduɓe bi adabihi mboɗo yiɗi nehorade no nehorini needi makko ndi no yooɗimi jimmi ko waade noon ragbatan fitta adduɓe bi adabihil karima reerɗudemi nehorade neediji makko tedduɗe ɗi wa taalluman li sirati sayrihi sunniyi jimmi ko jangude yaadu makko sunniyankeru no gollirta sunna ni no yarata hen ni jimmi ko jangude ɗum e nder ɗiɗo lebbi sappo mboɗo ekko gondinimomi ɗi lebbi sappo jimmi tan ko waadeno wayni ceerno wi wastanatu li inzarihi wa tabshirihi wa fahimtu ba'da isharatihi wa laqattu fara'idahu wa nadartu ila mahabbatihi wa ghayratihi wa atinaihi bid-din wa alimtu annahu min du'ati al-umma o wi e nder lebbi sappo ɗi ko min gondi ko mboɗo hettowaaju makko mi heɗo ko jertinta mi heɗo ko weltinta sabi waaju ko noon ɗi waajuji ko beltinoji ɗi ko jertinoji wastamatu li inzarihi wa tabshirihi eɗen cafti haalde e haalaji men nde mañata fono ari ceerno wi ceerno Ibrahima Diallo mañata fono tardi tawi alhaji ali yeehi haalino mañata fono hawde alhaji ali mais en gara e deftere ceerno wiya toon o wi waaju alhaji ali ne deftere mo haal ɗum hen o wi waaju alhaji ali o wi na sellina ɓerɗe ne newna kaaƴe hayre de muula udda o wi hayso hayre o huccitima o haaldi e mum nanat yulinu suhur ne newna kaaƴe wa yashfi sudur waaji makko ne sellina becce wa yuhyi l qubur o wi haymaɓe no wurtina te noon ƴeew no kettortoɗen ceerno waajuji muɗum e ɗum no wayi haawde en ko ceerno hawni ni waajuji alhaji ali haw e mañara fono tardi batuji ceerno mo yamiranno e wanjita kattanɗo fof e wanjito ceerno Nour Sall l'islam ne famɗi ko wanjitaki e haalaji ceerno Nour Sall l'islam kadi ora kadi o jooɗo o jangga batu ceerno no ceerno kala no ceerno haaliri kono no bindirta ceerno wimo an ceerno Nour Sall haalino a wurdino alhaji ali tawɗo windatno waajuji makko e haalaji makko ɗum waɗi ceerno wi no gondinimomi nde mboɗo heɗo ko jertinta ko mboɗo heɗo ko weltinta ko o wi paammi noon baada yoga wona fof yoga e joopale makko paammi ɗum min Mouhammad Saïd wala gattu koccuɓe fara'idahu konguɗi makko pattam lamiji ɗi oye mboɗo hocca mboɗo kapta mboɗo mofta e ɓernam o wi darmi noon o yidde makko kiram makko himmirde mo oɗo diine
e nder lebbi sappo he jiimi o no wayi yidde diine o no wayi hirande diine o e no wayi himmirde diine o ko ɗon noon wa alimtu gandumi annahu o alhaji ali min du'atil ummati o jeeya ko e noddoɓe leñol ngol rontuɓe nulaaɓe Allah e noddude jiyaɓe Allah huccinaɓe Allah o ko hen jeeya wa alimtu ceerno wi gandumi ɗum wa atabartu istighna'ahu bi cheikh Tidjani an ghayrihi teskimi no yondinori e cheikh Tidjani ga kala ko wona cheikh Tidjani ɗum teskimi no makko ceerno makko ko cheikh Tidjani omo yondini e cheikh Tidjani teskimi wastifa'ahu shurut at-tariqati wa tahaqquqahu bi haqiqatiha fatayaqantu annahu min khassati ahliha wa kubara'iha teskimi no huɓninori sharɗiyeji lawol Tidjaniye sharɗiyeji kalateɗe lawol Tidjaniye jiimi kanji fof eɗi ndendi e makko eɗen kala sharɗiyeji no gasi tati aɗa yiiɗo goto men taw ko tati rendi e mum walla ko ɗiɗi walla ko sappo walla ko nogas kanko noon nogasi tati ɗi pop jiimi on waɗi ɗi appliqué eɗi ndendi e makko jiimi kadi no wayi yenanede no wayi laaɓede lawol Tidjaniya wata haqquqahu yenanede mo laaɓedemo bi haqiqati ha lawol Tidjaniya ɗum teskimi ɗum e makko ko ɗon noon fata yaqqantu te teskimi jiimi ɗum ko ɗon yenanami annahu min khassati ahliha suɓaɓe lawol Tidjaniya wiyaɓe ko suɓaɓe ɓe koye ɓurɓe suɓede hen jeeya wa kubara'iha wiyeteɓe ko mawɓe lawol Tidjaniya koye ɓurɓe mawnude ho jeeya gandumi ɗum min Mouhammad Seydi wata yaqqantu ñananami annahu alhaji ali min khassati ko e heeriɓe khassati heeriɓe ahli ha yimɓe lawol ngol wa kubara'iha e mawɓe lawol ngol جونما كنت في هذه المدة أستنشق خبره من نشوئه وتعلمه ورحلته إلى أهل الله وصحبته لهم وكيفية رجوعه وما وقع له من الابتلاء والأذى وما آل إليه أمر الذين آذوه وهجرته وسكنه ender ɗi lebbi sappo ko men gondi e nder dumunna o e lebbi sappo ɗi moɗo uurno moɗo sorɓino moɗo witta moɗo namdo habaru makko moɗo namdomo kanko moɗo namdo kadi almuɓɓe ɓe moɗo sorɓino moɗo uurno moɗo witta moɗo namdo habaru makko holi on habaru mo jimmi humpitade min no suu'ihi kono feeñire aduna no mawniri no ƴaftori no janggiri holno hucciri e yimɓe Allah holto janngoyno holno wondirno e yimɓe Allah woni wa rihlatihi ila ahlillahi holno huccirno e yimɓe Allah e holno wondirno e maɓɓe nde wonde maɓɓe nde wa kayfiyati rujuihi e holno artiri ha ɗo e ndiɗo leydi ha o sinci ɗo mboɗo namdo wama waqa lahu min al ibtila'i wal aza e jarabuyeji jananɗimo sabi ɗan ɗo jarribama jarabuyeji mawɗi jarabuyeji e to'e e boneji tawanoɗi e makko holno jarriborno fof mboɗo namdo holɗo wattinno ɓen ɓen ɓe ganduɗa na pawno e makko jarabuyeji na toñannomo na koynannomo ɓen holɗo battinno fof mboɗo namdo mboɗo namdo wa hijratihi fergo makko holno ummori Guinée Bissau ha o feri o sinci ngoɗo wuro Madina wa sukunahu e kodgol makko ɗo fof mboɗo witta mboɗo namdo e nder lebbi sappo ɗi o miijaki fergo de o wari rumde tan omon hoota o dañi ko dañannomon hoota fuu o wi fa ukhbirtu bi jami'i zalika nde namdimi bettumi kabrami fof hum rabbuhum wa hadahum wa ja'alahum a'immatan yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun nde kumpitimi jennanami o alhaji ali o jeeya ko e jiyaɓe Allah ɓe Allah suɓi mimma nittabahum rabbuhum jiyaɓe Allah ɓe Allah suɓi ko hen e jeeya wa hadahum jiyaɓe Allah ɓe Allah fewni ko hen e jeeya wa ja'alahum a'immatan yahduna bil haqqi jiyaɓe Allah ɓe Allah darni ko almameɓe fewnoɓe tagore nde ganduɗa kadi ko nunɗuɓe ko nunɗoɓe ko hen o jeeya
الذين لهم حظ عظيم جياب الله بغندان جوغي غدال مونغال من محبه النبي صلى الله عليه وسلم الله نا يديبه نا فeccibe ko mawni e yidde nalaado sallallahu alaihi wasallam wa mahabbati Sheikh Tidiane ide Sheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ngandum o ko hen jeeya be Allah subi be Allah fewni be Allah darni yo pewnu jiyaabe be yo nundu ngandum o ko hen jeeya be Allah ittani gedal jogi gedal mawgal e yidde nalaado sallallahu alaihi wasallam e yidde Sheikh Tidiane o ko hen jeeya Sheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu wa adil mu'minin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ha jango kadi jokken insha Allah ta'ala لله رب العالمين محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد